jamal hire mon weltare ɓiɓɓe fulɓandu diine ma feddeble sukaɓe afrique on beltanama e kuuɓal debbo e gorko suka e mawɗo yon gone jaam en duttima yewtere men Fooyre ngenndi nde heɓlanɗon ɗum musidɗo moon Lamiin Bah ɗo pulaar ene fawe sahe ene saahe fawe ne famde yeɗe ne heewa ɗawe ne ɓutti taw tiiɗani kono kadi jejjiten sewa taw taƴani so wona no ngendiyankoɓe leydi ɓurata leydi bandum bandiraɓe mbiɗen hannde en hawri mawbaare sappo e jeeɗiɗi lewru duujal hitandu junnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi en duttima e Fooyre ngenndi Abdoulaye Sarr Mamadou Gali Ba Saydou Abouba golle mon jooɗi peewi Aboubacry Ba Hamidou Ba jum juɓɓudi en yon gone jaam en calmini ceerno men Oumar Samba Sy weltanama e kuuɓal Yaya Adama Aw golle ma jooɗi peewi Samba Sow gorko mo 18 montagne a weltanama no feewi ceerno men Oumar Samba Sy Abou Sem weltanama no feewi ko noonne kadi Amadou Sambalo golle ma jooɗi peewi mawɗo meɗen ceerno men Issa Dieng gorko mo likseɓe Goural Yelo a weltanama no feewi ko noonne kadi lamtoro Sall Abdoul Toksel Saydou Sy golle mon jooɗi peewi en calmini kadi musidɗo men Bocara Amadou Ba weltanama no feewi Bocara Amadou Ba mo hoorejo fedde ɓamtare pulaar e Mauritanie bandiraɓe tedduɓe hande Fooyre ngenndi yomnoyto ko oɗo fitina baɗɗo toon to Russie bandiraɓe tedduɓe wolde mawde ummima hakkunde leydi ina wiye Ukraine e Russie Ukraine ko leydi ɓilindi hakkunde Russie e leyɗe jeeyaɗe e haɓɓere konu hirnangue andirande OTAN kemdi jeytare mum caggal pusgu IRSS dental leyɗele socialiste en duuɓi capanɗe tati caggal wolde ɓumde Russie natti wolde kadi kono ngol ɗo koto Ukraine hakkunde hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e nayyi fayi ujunaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi ko famɗi fofo ujunere e temedde tati neɗɗo maayi to banggue funnague leydi to te Crimée jeeyaka e Ukraine jeeya koye Russie gila wolde ɓumde woni guerre froide joofi gaska hakkunde Russie e hirnangue meeɗa foddini yaajde bandiraɓe tedduɓe holɗo rewa ha yettiɗo Ukraine ina himmani Russie no feewi sabu ko ɗon woni mbootu Rus de Kiev woni muɗandi Kiev way tan kono gulwasi en mbayi e Farayse naɓe ni wonande Russie naɓe hewɓe Russie e Ukraine ko gotum duuɓi temedde ɗiɗi hande leydi Russie e Ukraine meeɗani sertude so wona hande bandiraɓe tedduɓe nokku goto ina woodi to Ukraine mo Russie naɓe ɓuuri foof haɓɓade
on woni kirme. Kirme ko duunde hende rewo geej ɓaleejo e nder wolde adunaari ɗimmere nde woni deuxiéme guerre mondial. Kirme e tufnde mum hono Sébastopol darima darde tengtunde. Nder hare hakkunde Russie e Allemagne hay kitale 1950. Kirme fof jeeno koye Russie. Koma Miketa Khrouchtchev ari e hitandu 1954 o felliti rokkude nokku o Ukraine. ɗum ɗo noon wano kono jeenari ni ngam mawninde duuɓi 300 nanodiral ngal ɓe mbiyata Pereslav battunogal Russie e Ukraine leydi gotiri. Kono ɗum ala ko wayluno e gueɗe ɗe e on ɗon saaha nde tawno e on saaha Ukraine hoore mum jeeya koye dental dowlaji ɗiɓe mbiyata Soviet URSS. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe keeri hakkunde mabɓe koto banggue juɓɓudi tan ngoodi. wadde ha hande Kirime jeeya koye Soviet tufnde Sébastopol kadi ina jokki ha hande yowitade e Moscou. Kono bandiraɓe tedduɓe e hitandu 1991 Russie fusi. bandiraɓe tedduɓe ko Ukraine jeyno Kirime kono wonande Kirime naɓe hewɓe leydi mumen jeeya koye Russie. yimɓe jeetato e nder temedere foof mbiyanma woni ɗemgal mumen neniwal ko Russe. e nder ɓeyno wannogo hitande 2013 ko 15 e nder temedere fat jaggiri koye mumen ko Ukraine naɓe. tawi 40 e nder temedere jaggiri koye mumen ko Russie naɓe. kadi e ƴewdo ma mbiyen e ƴewde patude e gartugol Ukraine e nder Russie jabɓe ɗum ɓe woni wiɓe eey tolnima e 97 e nder temedere. ko gonga noon no ƴewnugo yuɓɓinirani labtani no feewi. kono ko wawno hen wonde foof ina anda eeyo arata dow. bandiraɓe tedduɓe dalilaji ɗiɗi goɗɗi ina goodi. tengtinoji fayida Ukraine wonande Russie ko yiɗi foof jettugol maayo wulngo Russie ina jangi no feewi. so jangol ari geejo hor gilto yeru tufnde nde ɓe mbiyata Saint Petersbourg e Vladivostok e Kaliningrad korgilto joora kos so dabbude ari. laaɗe keloje galas ina goodi kono golle mumen jawani. te ko mosol tan mbawi rokkude
laaɗe seeɗa wawde wefaade. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe, so wolde kewi ɗum wonata ko feere hulɓininde. So wolde kewi ɗum wona feere moƴƴere no feewi. Nde Russie wawi heɓirde diƴƴe gulɗe ɗe tan koye nokkuji seeɗa, rewrude e gueeƴe ɓaleejo faade gueeƴa méditerranée ha yettoyo piltiɗi Océanie. bandiraɓe tedduɓe, nda tufde Russie ɓuri nde andede wonde e gueeƴe ɓaleejo ko Sébastopol, caggal ɗum ko Crimée fof, jafoɗon caggal ɗum ko Ukraine fof. bandiraɓe tedduɓe, tufde nde ina heewi nafoore wonande Russie, kono konde tufde farwude no feewi. ko banggue mayre hirnangue ko ɓuuri hewde e janguji iwrannoɓe. woni jangu Napoléon e hitandu 1812, jangu Allemagne Hitler, kadi ngam hisnude keeri hirnangue ɗi kucciɗɗi e Europe. Moscow daranima maade nokku hakkundejo keedanowo ɗum e leyɗe hirnangue. kono bandiraɓe tedduɓe, duuɓi cakkitiɗi ɗi ɗum natti wodde. bandiraɓe tedduɓe, e hitandu 1989 jimadi Russie yeehi ha Allemagne funnangue. e hitandu 2017 ina woddi ɗo no feewi. sibu nde natoyi no feewi faade funnangue. ɗum nani en e dalilu ɗimmo pinal. Russie tawi wona ko sikkanno ko woodi. bandiraɓe tedduɓe, duttoɗen caggal seeɗa e feccere ɗimmere teminande nogasire. Russie ko leydi dolnundi wonno guila hitandu 1917 caggal waklitere Lénine. caggal ɗum Yuri Gagarin mo leydi ndi fof fofirta farnorto hono aade gadiɗo yaade e weeyo, ma mbiyen dow lewru. caggal kadi ndi Russie kalitini bombe mum nucléaire gadano. bandiraɓe tedduɓe, e on ɗon saaha gaga dental dowlaji Amérique ko Russie fawi jungo e windere nde. ko noon woori hande ɓesguji Europe calti tippudi politique Russie rewindi. ni woni bandiraɓe, ɓalal berle yandina refti hen ko gonnoɗo hoorejo leydi o hono Mikhail Gorbachev woppi laamu Russie fusi ñande 25 lewru bowte hitandu 1991. bandiraɓe tedduɓe, ko ɗo kadi joofi peccugol windere nde e tandale ɗiɗi e nder duuɓi 45 ɓennuɗi ɗi. hankadi
aduna o dañi no maturi gotagu mum ko adi ɗum gorbal chef wasinoma gotagu Europe foof duuɓi seeɗa caggal ɗum kuuɓal dowlaji Amérique hono James Baker noddi e magol tippudi kisdi hakkunde dental dowlaji Amérique e Europe e Russie tippudi gotiɗinori windere nde tuggi wankuwe ha yettanma Vladivostok e miijo Russie noon bandiraɓe tedduɓe ɗum wawi wonde koye sarɗi goto Russie wawa jokkude jimadi mum e Europe funnague e daroɗo kitale 1990 Russie sosi dental leyɗele dentuɗe ngam hisnude jokkodiral mum e leyɗe Soviet e nder ɗum dental dowlaji Amérique honani Russie lomtinde dendingol almañuji ɗiɗi ɗe gueɗe ota yacinirta banggue funnague woni yettotako leyɗe jeenoɗe e haɓɓere funnague woni bloc de l'Est si bo ota ko dental konin keewal ngal dental dowlaji Amérique e leyɗe Europe kewɗo cosno e hitandu 1949 ngam dartade Russie bandiraɓe tedduɓe yimɓe kawrani hannde e ko hunono ko woni e sifa labtuɗo holko haalano e hol ko haaldirano bandiraɓe tedduɓe eɗen janana kam Russie en ina nangti e kan haala mbiɗe Russie en ina nangti e kan ɗon haala kunonoka te ɗo adanɗo ka ɗoftanoma no feewi bandiraɓe tedduɓe o temps jooɗima duuɓi kewɗi ina woɗɗiti haɓɓere Soviet nde ha hitandu 1999 nden hitande o ta noddi Pologne Tchécoslovaquie e Hongrie yo tawtu ɗum eɗen mbawi wiide noon bandiraɓe tedduɓe gaga fatere Russie jokinde wiyetende Kaliningrad nde ɗe leyɗe kerodirani e Russie ngam susnude Moscow ota huni wasde woppude konuji mum e sifa duumiɗo e nder ɗe leyɗe o tawi ala anniya goto ala fandare wotere ala hujje goto sompude joguitaji nucléaire e nder leyɗele nadde kese ɗe e on saaha bandiraɓe tedduɓe jotodiral hakkude dental dowlaji Amérique e Russie ina moƴƴi ni woni ñande 11 lewru septembre woni silto ujunaji ɗiɗi e goho Poutine woni hoorejo leydi gaddiɗo noddude George Bush ngam donade ɗum e sembinde ɗum
bandiraɓe tedduɓe e hitandu ujunaji 2 leydi jeeɗiɗi jeenode e sengo funnague hono Bulgarie e Estonie e Lettonie e Lituanie e Roumanie e Slovaquie e Slovénie Slovénie ha tengti noon e Lettonie e Estonie e Lituanie naati OTAN wonande Russie ɗum ɗo ko jamfa mawɗo no feewi kollitowo peeje dental dowlaji Amérique so yidde telɗinde Russie e jogde ɗum e nder windere nde ni woni bandiraɓe tedduɓe jikkuji Russie garti ni woni lurdugol mum hirnague e kital ujunaji 2 dille ɓalliɗe leydi hirnague peeñi e nder hunde e leyɗe jeenode e Soviet ko wayno Ukraine walla Géorgie Russie nooti hen Russie e Europe ina poɗodira natgol Ukraine e pelle mumen keeriɗe dillere ɓadinde Europe feeñi to Kiev andirande filñitere Maydan ha hoorejo leydi ndi betenoɗo Viktor Yanukovych woppi laamu Ukraine ɓeydi ɓattade hirnague ko heewi kala rufat wonande Moscow ɗum haaɗi lamɗam gila nden bangeji ɗiɗi kala hirnague bangue Russie bangue goɗɗo jejjiti miijoji deejre bandiraɓe tedduɓe eɗi duuɓi caggitiɗi ota mahi to Europe hirnague warwarde faddorde misilaji hono misilaji bawɗi faddade misilaji bandumen to Roumanie to Pologne e wiide dental dowlaji Amérique ɗum wona hay batte ko ngam faddade Iran kono Russie gonɗinani kaɗo haala te Poutine e hoore mum namnima holto bonande Iran ummorto ɗum hay nokku mi yiyani o rutti wi mbeɗa andi tan eɗen poti dartade enen risinaɓe bandiraɓe tedduɓe Ukraine ko leydi gondi e nder Europe banggue funnague ɓilindi hakkunde dental Europe e Russie ndi leydi ina foti hakkillaji windere nde saabu luural mawgal hakkunde Russie banggue e dental Europe Amérique e yaadiɓe mumen banggue goɗɗo Ukraine e hoore mum sen ƴeewi ina heewi luure nder mum no feewi patuɗe e andude ɗo jeeya bandiraɓe tedduɓe ganden tan dartol Ukraine
ina jokkodiri no feewi e dartol Russie. ina weeni ko laamorgo mayri hono Kiev woni mbootu dowlaji Ukraine e Biélorussie e Russie hakkunde teminande 5 ɓiire fay teminande 13 ɓiire jafuɗon teminande 9 ɓiire fay teminande 13 ɓiire. Ukraine wiyeteno ko rusmo Kiev hono leydi Russie naɓe bandiraɓe tedduɓe ndi leydi noon mangolen momti ɗum e hitande 1940 caggal ɗum ko heddiɓe e mayri tan jimata ndi peccitondi e koye mumen. hitande 1964 laamu Russie hepti diwan o foof. Ukraine hepti hoore mum hakkunde 1917 fay 1922 hade mum artude e jimandi dental dowlaji socialiste en woni Soviet en URSS e Faraysi ko mbiyanoɗen Russie ko nde URSS fusi ñande 25 lewru décembre woni bawti 1991 Ukraine hepti hoore mum. bandiraɓe tedduɓe kono guila hitande 2013 caɗele ɓeydi hewde hakkunde nokkuji ɗi. mbiɗen caɗele ɓeydi hewde hakkunde nokkuji ɓurɗi ɓallade Russie to banggue pinal e nokkuji goɗɗi Ukraine ɗi jiɗɗi ɓallitade dental Europe ko ɗo woni caɗele ɗe. nokku biyeteɗo Crimée o yalti heɓi ndimagu mum nattoyi to Russie wolde ɓesgu gila e nokku biyeteɗo Donbass o. ɓurɓe ɓallade Russie ɓe ceeki keɓi jeytare mumen. laamu Ukraine takki Russie wonde less ɓe seekiɓe e dumuna jawtuɗo bandiraɓe tedduɓe Russie addi konu kewgu no feewi fodde 100,000 soldat e saraji kerol Ukraine ngol. en paami tan tengtinde luural ngal ko kulol Russie yiide dental Europe e kono mum hono ota ina ɓallitoro ɗum ina hepta leyɗe jeenoɗe e Russie taariɗe ɗum. ɗum ɗo rewrata ko caggal ɗen leyɗe jeenoɗe e Russie ceekodirɗe ceerti e mayri. eɗen mbawi wiide ina jeeya e ko addani Russie yande Ukraine ñalawma hannde o ko goonga yidde matade Russie kono kadi kulol ota hade jogde ɗum hepta leyɗe jeenoɗe e URSS nden. bandiraɓe tedduɓe on beltanama e kuuɓal oɗon ɗacca hakke no feewi
eɗen dowɗo yewtere men ha ñalawma paaɗo so jomiraɗo haaji on beltanama e kuuɓal yon gone jaam.